tintintani ɗon son ɓeydi gaz ñin forom ɓeyde minen joni yimɓe liggaɓe ala heɓo charge gaz hande joni mi wulnata aray te so wulnade aray ala ko nata se so ala ko nata watta participation wattu sode ƴiɗɗe ni watta hen temedde jeeɗiɗe capanɗe jeeɗiɗi ɗumram tenanayi maade watte ɗum eko joguimoɓe charge gaz sillamin comme gaynol marchandise alors seeɗi comme gayn koɗe commission on toon ala allah e moƴƴere ɗum wawi woɗa garo wonami wi wona jom ata jomɗirtake ɗum caɗɗa joni hen so ummiraɗe momoɗa bisimilla ma ɓen dañi kiliyami ala mi ala gaz waaleykum salam assalamu aleykum jam ñaale mon walla jam hiire mon fullo addini en fullude machallah ande kam pulaɓe comme d'habitude ça va bien Diarry bisimilla alhamdulillah bisimilla ma bismillah كيف نمو je crois on كيف نمو Diarry Sall Diarry Sall je se rappelle wonko yiyata goto ɗum wallahi wallahi o woni Diarry Sall Diarry Sall Diarry Sall ɗara haala ɗara haala ɗo jom jom tan bisimilla ma Sall ando tama ko ki appartement donc vraiment machallah hande gadduɗa ɗon malheureusement ton ko ton keftin ɗon oxay min keftinima ITV min keftinima e série ji ɗi hay télé ɓe o télé fulɓe hande yeɓoɓe télé ɓe kamɓe Big Weltare ɓe dañiɓe télé fulɓe Big Weltare TV on ɓeɗa tawi wono on mbiɓe yeɓaɓe Big Weltare TV télé fulɓe toujours ɗum mbiyami te on ɓuri presque oɗon keñi annena a heeɗite ay actuellement avant que en bismo Diarry en bismo d'abord mais on information woni information phare mo gadano non désormais appartement gon ke Big Weltare TV hande hade jam non attends yola wonde won i wona ko ɗiɗɗi fof jaltano de ko nden wiyo Big Weltare TV télé fulɓe eyyo ko ɗum wonno mais wonno yimɓe kalduno ko aɗa andi hande appartement gon wona sabu Allah ala ndi woni sabu Allah guilay technicien guilay appartement guilay ko ñamate ko yarate déplacement artiste ɓe cachet ɗi fof ina muusi angoto mais e nder hen noon en puɗɗima hakke 10 walla mbiyen sappo appartement gon doole men wonto kaari kamɓe aussi carrément e ko yimɓe kalduno ko walla ko yimɓe kollitiɓe ko ɓe jaɓani aussi walla ɓe mbaɗani hen junngo mabɓe kamɓe téléphone kamɓe téléphone hande hade janggo min de aɗa mbiyami alhamdulillahi rabbil alamin joni noon mammo sillade yetti am alhamdulillah silla yettonoram Allah sa yetti yettonoram awɗen yetti am on mi gasani tan beltini tawde batti yaade on tan jettore gonde caɗele men ɗe mi waɗani mais sirlan mbimi ko pour le moment mbimi pour l' instant ɓawi ala koɓe mbaɗi hen en aussi en jii en gandi carrément en natti wawde wadde ɗum ɗon tawde ko baɗal paɗɗa wadde en wonta yaltutto jonɗen ɗo e Big Weltare men bettinen fulɓe ɓe goppen ɓe en tout cas c'est ça l' information mais aussi kadi won tileji won ene nodda won tileji won taw aussi kadi ko dari heñi tan a heñi tan a heñi tan jaaɗa toon mi andum toon ala min sponsor plateforme téléphone mbima heɓata heɓata silla hay ko anda keɓe goni wona jooɗade non silla non mais en tout cas téléphone mo wonti télé jooɗa kaso ɓe kep non mais ki Amadou silla en tout cas hama kalden ɗo mbiyan to aussi eɗen patno carrément aussi ɓe duuse ene ko mbatten ko sabu aussi hande mo sigi hay so ɓe duusani ene ɓe duusi yaade yoɓe duttu mo sigi appartement gon hande yoɓe duttu min jiiɗa duusede Allah ne seedugo min duus jiiɗa duusede yoɓe duttu e joni c'est bon en tout cas désormais appartement gon e Big Weltare TV mais aussi kadi téléji ganduɗa carrément nana waɗi yimɓe contacté so ɓe gari duuse men e wallide men e ko mbatten ko aussi nous sommes prêts e ɗiɗirade mon so Allah jeewi wona ɗum ko en keeɓi jonata recce mina bonnata hande enthousiasme amin o min kuccindiro d'accord en tout cas mbiyo bisimilla bisimilla ma galle Allah galle ma ganda aussi en tout cas mbiɗa an gaz ala mbimo yaafo wono e teddude ni hande fonno tawɗo ataye kono malheureusement hande ko situation gonmi ko noon ɗum tagi ataye ma jaafoɗa kam mais ala sa min ataye mo saɗa ƴeewa ɗo tan a andima yeeni hena yeeri andi yo tan a yeeri silla ñanden a jarnimi jarnani hande ko min jarnata yakkan o soccoo ɗe
ɓen ɗo tawi huno ko ma no heewi ɓulde en walla tan ɓiɗa kam ka jongo ma ɗum tawanima kono tan nene ñiiƴe kam an ɗeɗo guerte noon uste guite niɓɓiɗɗe en moƴƴe estomac ayo jotta mus goto jiɗal ɗi fof kono heeɓi pamodiri ok en tout cas Diarry bisimilla ko adi keɗen dokka Diarry konngol Diarry Sall animatrice actuellement toon to ITV ne waɗa golle baɗɗe fayde machallah hannde mboɗo wawi wiide émission men ma bandiraɓe fof belto maynan hen aussi ko waɗi fayde amadou bisimilla calminen aɗikenen jettoɗe godini Allah min jetti Allah nde min natti yaltudetede fulɓe min calmina rendu fulal fof min calmina kala mbiyowo mbimi mbimami jeeɓowo Big Weltare TV amin mbiyamon ha yeeso lawol ƴeewe to paren ma wat set eyi alhamdoulillahi rabbil alamin alhamdoulillahi rabbil alamin alhamdoulillahi rabbil alamin bisimilla mon e appartement gon e Big Weltare TV mbaɗen welta sa waɗa zébre ɓe joni noon waɗat zébre ɓe wallahi ɗum o coɗoɗam te coɗoɗam ɗam min toon merci de ouais s'il te plaît ok merci beaucoup en tout cas Diarry Sall ay ko ni de mbay amadou intellectuel mais bisimilla ma aussi salmina yiɓe encore mbawɗo wonde fof e ɗum e baba adama nde funnangue e hirnangue wonɓe worɓe yiɗɓe men e sénégal o ɓiɓɓe fullo mo wona fullo kala kaalo ɗemgal ngal Diarry sa salminima juurimama ɓimama aussi bisimilla ma e nder yewtere taw appartement gongo mi weltima aussi nde dañi fartañi joɗoɗake woniraɓam en tout cas bisimilla ma appartement gongo Diarry Sall hande kala ganduɗoma wonto andunoma waɗi duuɓi mais je sais que ça fait 2 ans bon ɓuran ɗon anan ITV i radio aussi aɗa watton golle baɗɗe fayde machallah yimɓe fof gandunoma aussi ko RTF somi jumani toon keftinnoma mais min c'est la question que je me pose est ce que vraiment avant RTF Diarry Sall en joguino rêve wonde animatrice présentatrice wonto rewi avant commande RTF taw heewni kumpaɗo ala jarama jamen nde ɗum wagginade darde seeɗa welti e ngalɗo namna saabu wonde mi présentatrice e ñamam hande o wonano hunde nde ganduɗa ina jeeno rewde franchement kadi mi miijinoki ɗum sabu nenon sohna ma en mi kewi wiide kala ka janggano hewani mon allah donc mamaw noon ko saaha kono nana bandiraɓam intellectuelle mawɗi no mbi domba allah rokkuma ɗum école mo ñamduɗa tubankore walla mo ñamduɗa ɗemgal ma peut être Diarry to hewnoni ko addi ɗemgalam fedditade ha keptinami to banggue haala koye nden koye saaha eskay woni mboɗo jottodiranno e bandiraɓe wonɓe caggal leydi sénégal taw ko fulɓe joguine jewte taw jewtuɗe kalɓe caggali wuurete hande rendude men e nder société o ɗum saaha soɓe gatti tewuji ɗi mi natayte men wat debbude hen ko heewi jikku ha babiraɗo goto nani hen subatel ɓayde mi haalata inde makko aussi ko neɗɗo moƴƴo par ce que omo aranno gallamen nden moɗo fammi guila e jinnaɗam debbo no wuuri o wiide ko Moussa Sy Sam o jeeya ko lobbude wuro Cheikh Amadou Dia oɓe salminaɓe ɓeɗo juuyo o ari o wi kam jour goto min heeɗima aɗa haala e dental fulɓe mais mi nani ko kalɗa hen ko mbaɗɗa hen ko debbo ko c'est intéressant te ɗemgal ma no fedditi tare kala machallah aɗa jogui voix mo ganduɗa o min de keeɗin voix ma mbiyami ko an haalande no gumani par ce que mboɗo andu ma teppi aɗa woni cukalel mais comme jiɗɗo gara mboɗo jogui concept goto mo nawmi haalirde guendiyankore dowlo sénégal woni RTS jaaden to so mbaɗa stage mi forme ma ittinen toon pular keɗal hayso woni pular ne jogui toon keɗal mbimomi a kaw min de ka jinnaɗam yiiɗa nadde ɓeɗon kafeji accu tan mi heddo e ko keddimi ko sabu mboɗo waɗanno bano seeɗa ye mboɗo waɗa debboureye ha udditmi hen place ɗum kam guila mbeɗa woni cukalel noon mi yaawi seftude jinnade debbo komi jawɗo yidde liggade yidde wonde mata mi yaawi yidde kalis o wi kam noon on accu goɗɗo géralement o liggey gara mbaɗa ko mbimami ko o woni insisté mbimi bon tawde ko konngol mawɗo kadi ko pullo no wawi taw wonko yimin komi yiyani walla wonko heptini yam taw min mi annda ɗum wara min jeehi toon ene gandi ɗon tawmi ɗon musidɗo goto ɓe wiye Ousmane Sy o wi kam de o wi kam kanko o gumani min no wawa haalde o gumani min no wawa wadde ɗowde émission kono omo andi kam oɗo jogui image télévision mbimi mo
ɓoomi kadi en tout cas pour tongude tan mi waɗi toon stage RTS ok Allah waɗata noon ko ɗon keɓurnomi adade liggaade yo Allah yurmo ceerno Bocara Alpha Amara Seydi en Bousso fof no nana mboɗa haala jaamitu makko kalanomi haan ka o jeli wi kam to cikkata to wonata to kono noon ɗanino wonta jahoyta banggue goɗɗo ko ɗon fuɗɗorɗa dogde fuɗɗorde ko ñekku te ndeke ko waliw Allah ko haali ɗum no laaɓi sam bon no Allah waɗata ni puɗɗimi wadde stage ha jour goto kanko directeur du programme o noddi kam o wi kam won émission goto ko élage babamal waɗata to kanko e Aline Gise yomi armi fuɗɗo wadde présenté wonno émission dana on saha taw koɗo voyage mi ala Dakar ni no Allah waɗata ɓe cohliti kam o noddi kam mais min mbi mum wonto mbanmi engagement holto won woni to kalɗa ɗo gande archef to gandani c'était en 2015 wala no witterde mbiyete kanko haalani witan ko mbinomi ɗo RTS c'était en 2015 woni 2016 min tawdiri toon ɗon to FTF omoɗo golle baɗɗe faade machallah min ha saha goto cikkumi kankon directrice holko ɗo maɗen ɗoole non min gumde liggey rek sa gumi hoore ma a gumi ko gonɗa ko a woni jambani ko gonɗa ko andi haaju ma ay ko liggotoɗa o tawi o yiiɗi avancement makko o yiiɗi entreprise makko développé mo jaggo wonde ɗo kala ko waɗata noon tiyete au devant de la scène ay voyage uji et tout et tout par ce que mbeɗa jogui ko ligguin ton ko ganduɗa mbeɗa yettina kettinani télé no feewi joni noon min jiɗi andude ko way kam toon ittude fof min mboɗa andi kam mi haɗata toon mi dugdama c'est ça jam tan ittinto kadi ala wona ɗum ni neɗɗo saɗa woni e hunde évolution saɗa woni hunde waɗ avancement wona a woni e nokku a yii ko ɓuri ɗum towde kadi toon ɓuri hewde avancement ko toon yahata ko ɗum ko côté liggey makko carriére makko waɗi ɗum kay mbaɗa wela mboɗo welti wona ɓe ɓumbironde to yehiro ɓuri towde question mamadou pose o question mamadou pose o hewɓe ene cikkanno min ɓeydo hoore vraiment c'est vrai ko kalɗa ho gongo moni kala yiɗi avancement bon waɗi instant goto waɗino dille quoi par rapport waɗino haala ɓe jeeyi to ɓe gummi ɓe payi to aussi mais won cikkannoɓe carrément Diarry Sall aduna firtot ko mona ko STF a tan ko dañani ko jani hoore makko par ce que relation bonon ɗo e yamdama wijama o heƴƴino toon kay mais est ce que on link ha heƴƴino toon est ce que link ko ha joni mais te tourné on page goɗɗoyde en fait wallahi gonga de o dow woni yetteɗa less sa woni ɗo remo tellina less en tout cas a jogui hen droit aussi no dow tellora o less a jogui on droit joni non parce que min parce que min minen jarande Diarry wonko heewi ko usti toon est ce que non est ce que non c'est la question est ce que an ɗum sentira on hande ɓe tigeytare kala non mais est ce que waɗa ɗum sentir Diarry pas non sérieusement a nantan ɗum eyyi joni min to jaaɗa to par ce que jaaɗa to fulɓen ko télé mawɗo hay sinno fulɓe en manqui andude valeur mais anduɓe média ɓe men toon ko média weeɓani naatde e yo weeɓani naatde toon holno natirta ɗon ka mbaɗaɗo repére guila aɗa woni to walla pa dilluɗo demandement annayi ɗon hoore ma holno natirɗa to a jarama e kam ɗon namdo sorti hen yo tan gubbe dow dow wel ɗon dagoɗo wona mbiyata tagi wan woni to wi teɗɗa e less ya basi ko sorti hen comment précis basi mbeɗa softi hen namdade tawno sababu ñamata yarata kono yiiɗa yiɗitede sababu kono sababu yarata kono no yiiɗi siftorede e kam saha mais kono a jaɓani haalde mo ñaani ko noon a siftani ɗum jaɓani siftorde Diarry waddade no o wi saha ñamatake yertade non je dis sababu sababu mais kono iɗa ñamata yarata men yiiɗi siftorede mais pourquoi o jaɓani siftorde carrément STF ko non ko kalanmaki ɗum waɗon diwde e alors andu c'est vrai ko appartement go gonɗen an bismi kam e galle ma mais a wawa kam force ɗum mboɗa haala yiɗa haala e alors joni woni probléme ma non mais c'est vrai yiɗal noon natirno haali par ce que hadde toon weeɓani bisimilla allez itede walluma haydara ko sofata min e nder gurdu kom neɗɗo noon wawa juge ko e min personnellement a jaare tout ça kala to mbawmi wonde e neɗɗo fof mo Allah jotodirno kam min ceerti hay so joom galle
jogondirma teddungal e ɗo noon min mi wawa ñawde neɗɗo ɗo juge tani ɗum walla ko haalata caggalam mais min personnellement somi jooɗimo hakkudam tan e Allah e garɗam somi miijimi ɗum min mi bonnata ɗiɗo adam sometala temi añantama ɓe ɗi c'est ça joni are question silla to dow lawrani ko felles jeeɓi to pundi ɗum jimi artude pundi o namdima tan nanɗo fayde woni ITV e radio immédiat parce que haali mboɗo yetta Mamoudou Ibra sohna yelma Mamoudou Ibra aɗa andi gonni RTF no mbiɗa ni mi rutto caggal seeɗa yoga hen cikkannoma kam e nder galle o ndeysan no jaggirami ni teddungal gongal ngol ɗon mi liggey mi liggotomi matam aduna o juutan mi feertake ummade yimɓe hewɓe min jogino on hayso neɗɗo yiɗi mi gollodira e mum ni hulat ɗen jot woni médiaji keddi hay sohli kam ni wawa kam haalande sabu wiyata matam so haalani kam mami yaani haaltoya walla wonko bonnantani ɗo seeɗa e golle liggotoɗo pour te dire rek Mamoudou Ibra Kane addi kam immédiat kono ko sababude sehil lam kawam ne wiye Sambo Wali Ba mi dëkk Appartement mboɗo salminam juuɗomo kanko e galle mum wonde goɗɗo no wiye Chérif Diallo jeyaka Bukki Diallo ɓeɗo Mamoudou Ibra Kane ko musidɓe ko giƴirhaɓe ko sehilaaɓe goto maɓɓe fof ene jogui hurude e goɗɗo ɓe on saaha nde ɓe nani mi yalti toon ɓen gadi kam noddude namni kam ha ɓeydi laaɓde ɓe mbi kam minen noon mi ñaaguima Mamoudou mi jogui télé goto biyeteɗo ITV kanko woni toon directeur général emin keptinma e jewte pulaar ɓe joɓɓintaɓe min keptini kadi darmen te emin gandi kadi yimɓe kadi jiɗɗo woto goɗɗo nawdema fat ha para min kalda e makko somo sohluma o ƴettuma te mboɗo jogui yakar kadi omo formation mbimiɓe Allah jarama kala hen ko woni ɗanɗo Allah noon min woni garmi goralami Mamoudou ɓe garmi nde mi namnaka CV am mi namnaka ni min ko bawɓe ko ɗum ɗum dalil jogo dalil saɗa walla wayi Allah addi kam toon c'était en 2018 koye mois de décembre 2018 nani min groupe immédiat oui vous dites 2 ans ça fait longtemps e mbiɗa noon nane e mi andani kam guite kay 5 ans eyi wadde mboɗo yetta Allah ene yaari très rapide mi nani nane musidɗo goto wi nanude toon neɗɗo weeɓani so wonno diplôme wonno mi natata toon ɗum fof noon ko change Allah hokki kam sens kadi mbaɗanmi ko hay somi wawa vraiment ne ɓeydima toon kadi janggude holko woni communication holko woni valeur communication kamga moƴu gon toon kaymo e saɗa yubbino yewtere e an mbiyo ka présentatrice walla ka animatrice walla ka animateur quel que soit ko mbawɗa won tant que aɗa huccita e caméra aɗa haala e microphone holko poɗɗa wadde e hol comportement ma e hol kabruji poɗɗa saɗa ɗowa yewtere holno poɗɗa ɗum defirde beele sa denidiri Amadou probléme a arat aɗa haala ɗum antenne o aɗa malla ɓe aɗa garɗo ɓe ɗum ala toon kadi toon ko ɓande reeni guesa ceɗɗo ɓande reeni guesa ceɗɗo ceɗɗo kam mo ñaayi guesa mum fof no andi jogui ɓande e ɓande kam mo fiyaɗo ɗum hono fof kan firti ko toon boni e men fof sohlani ñimde goɗɗo haaju men ala ko iba liggoto ɗon goto men fof yiyata ko haaju mum oraraji men ndendani goto men fof so ari talani goɗɗo talata ko defde ko tokka tumbuɗo mi waddani ni de on rendim ko koko jaɓani yaade les ɗum différence toon e ga quoi dowe les mais grand yo leer mi wiyani les walla dumare moyla alors minen mbi andi awa mbiɗa non ça dit wi ko toon kamɓe ni joyi to mbima ɗum woni différence toon e ga donc sa adi toon a formete avant aɗa liggo koye formation ndewata e nder 5 ans ɗi mbanmi ɗi toon duuɓi joyi ɗi ko heewi hannde somi yeehe télévision goɗɗo hay somi ummima toon janggo kono jogui ko joguɗi te nimsa Allah naka ɓen koccaka tan e marché mbiyaɗo waɗa émission te mboɗo jogui toon teddugal hannde kadi koye fewjoɓe galle ɓe jeeya alhamdulillah gonɗa hen toon ma feere bonene feere wima ma feere bonene feere moƴƴe wallahi wadde nimsoma awa ummade toon de ɗum ngay ko beelam
nim so ma ko leddi umma ton dum woni nan o e 2010 min biya ton nim so ko leddi umma ton de dum woni nim so andi sens mo nim so woda na den enen ko buri ko tidde mission mo jogi den tan ko yo pulaar yaales ko yo dem gal pulaar haal yo culture men ye ko wonno ko l'essentiel eden kollira fayida gal la preuve jewtede mbaɗen mbiɗe toon mboɗo jogi yewtere wiite weltindiɗo les vendredi mbaɗanmi ɗum à partir de 22h30 à 0h mais mboɗo wawi wiide hande kore jam lebuuji e joolaji e sereraɓe ketti ɗum te min ko ɗum woni ko jinnomi jol fomo nata ɗemgal ngal walla famata nana artiste pulaar ne yimo weltoro hen walla nana min mboɗo haala welto e voix walla welto e animation pulaar wona kelɗimo ɗon ko wonno ko l'essentiel tan woni yo pulaar wuuro yo daro gila noon ɗo ummimi ɗo ha paaɗi ɗo profil am kollirnomi to noon gila adana nde puɗɗimi nde ha hande ko ɗum jooɗi ko yo debbo pullo hollu hoore mum eko waɗete ko hande nder société o saabu hande kala ɗo debbo dadi wudere mum ha tiiɗi waɗi présenté nde wawa gacce ngala e debbo ok en tout cas min gonma ko ha joni ko courage depuis 2018 2023 aɗan toon e radio tv et tout aɗa waɗa jewte belde ha tengte aussi miijoji miijoji mo sigi ko concept ma mo ganduɗa walla aussi concept konta proposé kamɓe direction o si ko min waɗi ɗum proposé mais mbaɗa wawno addude ɗum aussi e nder concept o mi addu ɗum taw yaadani hen mais ne gaddumi nde koɓe pawi ko tawa foɓe tawi ko gaddumi ko ɓuri firmita c'est pour ça miijoji waɗa balɗe ok donc miijoji avant que on ngara hen mbo sikku bon c'est pour les grands miijoji c'est pour les grands a fami haalka so wi c'est pour les grands hande est ce que vraiment hande mbaɗon invité walla mbatta invité carrément aussi kadi ko des personnalités walla tawi ko nalan ko aussi kadi ko heɓɓe won niveau on walla an kala ɗo gadduɗe ma ɗum ɗon au départ ko on concept omin mbirɗani invité des personnalités après à la fin émission o teddiri ni par ce que won dimension mo yeehi haw en ministre batte hen arde des jeux batte hen arde yeehi ha ɓooyi yimɓe hewɓe mbatti yirude ɗum matam koye baylogol politique min fayi débat ji politique hunde nde fuɗɗi addude polémique seeɗa manam invité ɗi mbatti hulde arde ɗenjaade arde sabu min mi wona journaliste mais mi wona journaliste mais komi animatrice mais e cadre thématique mboɗo hooli hen hooram so mbaɗa waɗa posé question aussi mboɗo andi ko kaalami mboɗo andi ko puɗɗor ɗon mbeɗa andi ko jantinirami mboɗo andi kadi neɗɗo o ka dillowo e dawrugol ka artiste ko mbawɗa wonde fof ka acteur mais toon aussi dia quel que soit ko mbawɗa wonde fof sa ari e plateau am min mais ala complexe namnade ko jimmannade d'accord mais wonto ganduɗa aussi c'est un peu lourd hay so wonti carrément aɗa joƴi aɗa andi carrément no ɗumta yewtere ma won yimɓe won so ari à travers leur profil il faut an mbaɗa maîtriser par rapport e branche koɓe goni c'est important c'est ça ko ɗum mais ɗon aussi est ce que aɗa caɗele parfois non je pas de problème vraiment je suis libre alhamdulillah mbeɗa ene tranquillité la mbeɗa dañi jaam mboɗo hokka respect a wonta émission ha ɓoyi mbiɗa dartini émission kaɗo ha walla yurtuga bari franchement e ɗum hayno ko wonani radio ji hen walla on tineji non wasata non wasata média fof mo jiiɗa kala gueɗe hande darniɗo communication mo jiiɗa no jogui ko waɗi gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ene wawi reglede mais toon sa wonde par exemple Alassane Samba Diop en Boubacar Diallo en Mamadou Ibra Kane et cetera woɓɓe waɗno yen so tawi a waɗi erreur automatiquement ɓe mbaɗatama bene seeɗa mbaɗɗa ɗo erreur après ƴettatano aɗa faama ɗum woni professionnalisme c'est ça jikku kamɓe soɓe noddirima noon an sa yii tawi ka mbaɗɗo erreur janggo ma takmo wadde mais jaani est ce que kala ɗo ko puɗɗa yi ɗum ITV si ɗum taki mbimami garmi ɗon mi jangi ko heewi komi andama kadi mi andi réellement so tawi mi yiiɗi nadde communication il faut mi anda ko holko woni ƴiyal communication wadde to gonɗa ɗo woni média ko poɗɗa wadde en ka fotani wadde en ko poɗɗa haalde e ka fotani haalde wona ko werma fof kala wona no welirma fof joɗoɗa wona ɓe werma fof aɗa manta e émission ngaji ma walla aɗa yenna ɓe walla ƴetta ɗe aɗa denga ɓe mais est ce que aussi on t'a pas proposé hande carrément kala mo mbatta dédicace walla kala mo mbaɗa ɗum min ganda jogoyo non toon sérieusement parlé ko garmi ko toon faade joni gami allah tan garmi min hooram mi faɗani mi haalani ɗum aɗa andi pourquoi
wonde valoriser émission makko en profil juddinaɗo ɗo ko hoolare takma neɗɗo juddinama directeur so hoolima ankitani mo ƴewani ko mbawɗa eko wawa tottima caméra huɓɓi lumiére uji mum tottima écran wima huccide aduna kala on woni ko yeeyde mo hakkille e lowde maggal ngal mais on wimaka ya haɗɗo e woto fad ha mbiyeɗa haɗɗa poɗɗa haɗde neɗɗo yo andu hoore mum anda ko foti wadde min kala nde dañmi sponsor mboɗo haala jomum tawata déjà ummi pour service commercial et production tato déjà ko direction waɗi ɗum kadi ɗi haɓɓa so neɗɗo waɗi kam awiye ma yi e nder émission ngaji jam ɗi no winde less no rewa e less télé écran jooɗi ɗo somi welama mboɗo wawi haalden somi yalti hay goto poñata kam mbiyatan ko badda ko fotani parce que c'est validé c'est ça c'est validé ok Amadou Diarry min mbiɗa ka animatrice ɗi sikki an honto jimami ko wayno théâtre wallahi ɗon jimama an mi yeñino goto an le ka actrice wiyete walla théâtre actrice ka actrice kadi en même temps mi nani aɗa wawi ɗum omo waɗa série waɗa cinéma so série min nani ɗum e garam place min oui ko c'est vrai komi actrice tan mbiɗani ko abima mbete walla ko mene garmi hen de wonno mi andano million yarata mi fusina hen kaake mi ejjunoɗan kaake mene fusinen nde kaake kelmi nde kasuji ɗum on jegginoɗe mata woni mi nani nane oɗon kala probléme jokken golle o mata mi nder jokken golle en ɓe kamɓe ɓe gowrani noon walla ɓe gandirani noon kono mi wiidemo tan c'est vrai mboɗo waɗa participé mais wona hunde nde ganduɗa mbeɗa waɗi ɗum meccanam tan ha abada joni an naɗɗa hen a faamano kelɗa hen kasuji bisikidi kasuji kelɗa bisikidi hanti a faami a heltata kas hay so hande sa tutti kam kas tan mbiɗa wawi mbiɗa mais famde nde attends d'abord question ma min komi lamtoro miɗo kanko heeli kas o famano a famano e côté jeu walla a famano ɗum a sigi ko hedde kas walla wawi famde yeeɗo wonani famano ko mbanmi ko walla wonani famano ko joumi ko mbeɗa faami très bien parce que kala séquence mo tottani casting fof mo tottani joumi jonaɓe woni ɓe paamani c'est ça ɗum mbimani nane mi nani aɗa haala e jokken golle o matam jokken golle en kañumen wonno paamirani golle no jokkireɗo ñande hande on émission mi haali ɗum ɗo mboɗi wiya hen saaha enen soɓe ndi eɗen mbaɗa hunde ɓe guiñan mais eɓe mbawi yaade banggue goɗɗo ɓe mbaɗa toon e 25 giga aɗa ɓe ƴeeɓa te konko mi yeeɗi aɗa émission ngaji makko ko wiyata ko a yeeɓi ɗum an mi yeewi ɗum ɗon ɗo heɗi kaye ɗo ɗon kas ha minen min jeeɗiɗi yaɓɓude hen min jeeɗiɗi yaɓɓude hen ay caggal nde heɗi kasuji ɗini par ce que e nder série ji he gonga waɗanteɓe ɓe paamani kono mi yeewi ɗum konko émission mo somo haala pular laaɓɗo thiels jillata haydara mais ko jiimi somo joua ko joua ko mi anda ko personnage o namdo walla ɗum ɗo ko ɗon ko wona ko neɗɗo goɗɗo wonirtani ko logge ga français je wolof en sarmaga o ɓiɗɗi o wicci ga juuɗi sarmaga ha jiiwo weddo gueɗe façonɗaɗi sa allah mbira o nanta pular mais c'est là présentatrice holko sabu ɗum ɗon mata métier ɗi kono ko jiiɗa si ala non pour kam non mbimi a haali mbiɗa somo haala pular ga min présentatrice ga actrice joni holko saabi ƴetti on lol woni question mo andani animation ma o je nanani pular holko saabi ɗum ɗo toon no ñaɗirti ni e animatrice gaɗo seeɗa wallahi ay comportement ma walla fotani wonde gotum sa koko serti déjà par ce que déjà ɗum ɗo mbiɗa ko yaaju ko théâtre walla ko série walla ko jalni ko walla ko mogo ɗum ɗo mbiɗa ko ya an mbaɗa e cadre professionnel joɗɗa kalda e bandene kadi ko woni ko lowdi émission wona ɗum windete scénario déjà waɗi mais c'est là ɗon aussi c'est important par ce que yimɓe pamata wawno amini minen fof somin gandidiraɓe koko wi pullo yo ha pular laaɓo thiels kono mane mbimi jeudi ɗum ɗon par ce que ɗon aussi c'est là aɗa nde wi kanko mane jeudi mbimi mane mbimi jeudi tan o fatmi pour mi walla mo ɗon mbiɗa min ganda jiɗi wiide baba en ganda ko woni ko pullo wona pour ɗemgal ga min somi sa yi kam tan mi gasnimi wadde présenté wallahi somi welama mi haala soningi somi welama mi haala français hay somi janggani ɗum somi welama mi haala anglais ɗum pullo fof daaro ɗum foti jogade hen fierté mawɗo andi pourquoi hande en koye 21e siècle gonɗe woto mbaso en tan aɗa jour kalata tan ko pular o gon walla ya wattan pular mo mawɓe nden gandi o mbiya kas tottam ɗum ɗo ɗum weɗam gaay par kuma ye ar gaay follonde walla sa wonde gorko ma ni mbiya deede walla baba galle gorko haala yo haala merci génération hande mbeɗa sikki pour min
en poti yewde théâtre uji ɗi baba nene men sohna en jouatno baba gande tan kala ko hewti sa woni e nder série a tottama rôle poɗɗa joude aɗa woni cukalel toon sen haale ko noye neɗɗo ko yettimo ɗon mo ɓeɓe mbiya a hollat bote ma kolla ko mbawɗa ko kolla debbo so tottama rôle mo jogui manam min série ji ɗi totten hen ɗi fof ɓuuri hewde comme lemɓel rôle uji ɗi totten ɗi jinmi wiide moom e nder rôle uji totten ɗi debbo won comportement foti jogade nder galle goɗɗo surtout nder suudu goɗɗo si obligé hollude ɗum en tant que debbo ko debbo wiya wona gorko joie mais sa addi hen langage goto lokkude ɗemgal ga filigo ɗon ko fili cas pour yeyde produit mo jeeyatono par ce que produit o ko marketing commercial wonno no debdirtaɓe sukaɓe rewɓe yodɓe ɓornaɓe haɓe jooɗo mbiyaɓe ngare joué pourquoi kamɓe mbatta e maniére uji c'est très bien c'est important mais comme andi on action mbi toon on action nde kewi nde wonko usti seeɗa carrément e ɗum ɗo makko e valeur marchande makko mbiyen par ce que heewi no haala non mais attends mais c'est une question que je parle c'est une question que je parle yimɓe mbaɗi critiqué ndiyande yimɓe mbaɗi critiqué fulɓe kaali dekoni hen a faami pourquoi mais kanko e par rapport e joni haala makko o haali carrément le pourquoi ko ni poɗɗen waɗe et puis c'est vrai waɗan ko évolution c'est passé mais on sera hen haalis mbaɗimi encouragé et on peut pas wonɓe ganduɗa son intina ɗon keɗoɓe ala ni so jogirnima on weltiɗen hen par ce que déjà wonɓe ganduɗa ko couple uji guuroji hande nder société o taw guurani bonheur aɗa sa debbo ma wona patron konna ɗum taw anda ni mbaɗani joom galle mum yewtidere so gorko ma wone situation wone période aji ɗi ganduɗa ko difficile an foti wadde mo encouragé jettinama hen debbo wona wonde nder galle tan no dagon waɗa cuura woni dewgal ko nder suude dow lees e joom galle ma e pohlo mo gurdata o la preuve waɗi rewɓe ɓe ganduɗa hande on théâtre mo jounomi walla on série waɗiɓe motivé ko heewi e nder gurdama barke Cheikh Oumar Foutiyou Tall min mi wondirta Cheikh Oumar e fenade mais waɗi dilde quand même mi wimama waɗimi encouragé par ce que déjà sa ƴeewino mi wiyani noon série ji gadiɗi ɗi mi bonnitani par ce que min ko kalmi ko wiite matam ko sabu mboɗo woni hen alaɗi min jinmi ko wiide on série wayli ko heewi e nder série ji pulaar mboɗo wawi hen wiide ko heewi par ce que sukaɓe rewɓe addaɓe hen mbi hay goto andanaɓe dal pulaar walla ɓe nani pulaar ɗum ko goho ɗiɗiɓel ngel rôle mo joumi on o yeeyi oɗon produit te minne hooram ko wonno intention am ko liggade ko tottanam ko ten ligguiɗo ɗum ko goho min ko on intention joguinomi hen tatiɗel ngel mi waɗi hen motivé temedere debbo tawɓe kalani ko so welama noon tawɓe ƴettomi mais si c'était à refaire ma woto lan si c'était à refaire an mate nanani kalamani ko mbimani min komin lamtoro mi hulata aɗa andi ko kulmi ko tawrede ko boni walla haalde ko boni walla tawedde no fotani tawi mais so wonti kamɓe jeeya ɓe nangi ɗum ɗon ko ganduɗa yoɗani guite man grand mbi oppanam ko yoɗani e guite neɗɗo so yoɗani mi waɗa sappi jewta jeemi yaha yeyma ko yaha min wona ɗum tawi mi liggade d' accord nde ɗum kewi nde ɗum kewi nde ala hono oɗo esprit noon ne manque e actrice uji par ce que a nodda actrice mbiya oɗo sen jimi jomum mbula dogo deuxiéme eyyi kadi ko waɗi ho enen mbiyete ene boni mais won woɗɓe waɗoɓe série ene mbaɗa dépassé ko waɗi ho est ce que sa noddama to tagi ma yaake tawi tan koye e norme uji ɗi hande yo c'est pas le moment mais to kelɗa kaso cachet mum peut être ko 500 millions 1 million 500 mais nder ɗum au moins 1 million 500 mille euro mais woni 1 million 500 mille euro min ɗum min nani gama place min ɗo 1 million et 500 mais nak kala waɗa aussi il faut mbaɗa également ça vaut la peine kono ko ruddul kabare non garam place 1 million 500 mi taari o séquence on ngo mesure tan dokku ɗum en 1 million 500 plus ko e caaɗi e weltare ok mais en tout cas ɗum kewi nde ji heɓe mbaɗi des vidéos TikTok tout récemment mi yi procureur mi waɗi vidéo timmani 2 semaines e wiye Diarry Sall yafumi yam ɗum yafumi min kaldi heɓe mbaɗi vidéo ji hoddude carrément Diarry ko waɗi ko faami fotani waɗe won yettiɓe mais won mettinɓe mais mettinɓe ɓe par rapport comment tu as accueilli holno bismiɗoɗa ɗen mette ɗin haaluji bon andi c'est vrai sa woni joom famille ina muusi quoi min muusani yam min muusi fansuji on e bandal parce que déjà koye galle mawɓe jeeyani
ɓe wonna kadi jibinaɓe tan koɗe jeeyi horam taganimi kadi natde meccal ngal wasde jogade jinnaɓe walla halfeɓe on sawmi so neɗɗo kadi on jiɗɗa weltinde pittali yimɓe fof sa tatimo so wuudini yimɓe ɓe jiiri no fewani tan aɗa jogui droit nafnade mais min jahtotomi komi tooñi heddi neɗɗo momi toñani emin mbasi wawde rendude jiyande so wasi rendude en yiyande noon kala ko haali mbiyami ko droit makko haali par ce que yimɓe fof mbagam yidde mba yibde ko mbaɗani ko jamais de la dañata mais kono kala hen jaaɗa ha lijjito numéro am téléphone walla neldimi message walla yeɓɓi koye mum ari ha gallam mo wonma expliqué ko taki mbaɗiɗa te somi haaldim aɗa fawa te kadi aussi aɗa anda vraiment no nanirɗa ni rumeur o no arde ma ni wona noon jaariyetto naturellement wuurde e dargal mum walla e famille nangal gongal min dañi kadi mais mi géri ɗum kam pour wiidemo tan jafaɗa kam mi gasno tan mi yandina e namdal ngol haali kam wiidemo tan muusi e famsuji am ɓe feewi par ce que waɗi ɓe ngannduɗa vraiment ɗum woyni ɗumen e ɗum muusi kam par ce que min mi yiiɗa yiide giɗam no woya walla nenam cawliɗo no woya walla famille am no souffre à cause de min tournoton on ɗon séquence gorko mo tourtama mimi o yaha o perti kono sa no mbaɗa yonde yontere ni tan neɗɗo loggudema jungo tan ɓaɗo ɓe mbi boyo perti kono sa dow akkaɗo joni sali tellaɓe ane allah aɗa suusi hajjel ajjel mo kalɗa o ɗe gonɗa ɗo ha mbiɗa andi min mi nanat haji min mi anda ɓe mais je confirme min hoole yeeɓi ɗum ɓurma wawde yarde yaas ɓe mbi ndew logguma tan mbiɗama baba galle mi kam haji guiteɗe mbay kono ko feloɗe ala hen noon o yaltu gam tiyata carrément wiya o yaltu gam boyo yaltu gam waɗam mawɗo 10 prise ɗum kam woɗani non o yeehi ha moma goto ɗiɗi kam noppi quoi o wattu gonga ay mbiɗi wattude gonga hay mboɗo heewi duleeki quoi mais so nobima hande an ka donc kam non il faut musidɗo wata woni hay goto namnakimi ɗum non min ni feeto men jomine ɗum mi wona min ɗo tiktok min ɗum haaroma non mais joni Diarry attends mbiɗa o yino haw ɗeɓma nobbe so ari hande pour dewgal hajjel min de hajjel gon mi toon hajjel toñan mais hay ɗi wona goto hajjel wawi jogade ɗo hajjel non attends hajjel kam mi sortan hajjel de min sortan hajjel kala hajjel humanmami sortu ɗum hajjel magaji ɗo naɗi ala min to jamɓurɗa ɗo rutu ɗon non ata sotti a naɗa sora non sorta mom sora hajjel mo seyla dina sohe ala kam ko joom gorko ni eyo joni mbi arna munoy ɓoggol eyo ay gasi asa madame comment comme madame humanama ɗo e 2 mois waɗani e 2 mois ko humanani non mais attends c'est madame comment c'est pas ton problème gère émission moi non mais c'est madame comment après je min galle ma kay goto je suis libre comme célibataire information tolle tawi ko bos jiɗɗon kadi mo hokkuma noon laafaji mon ala o wi o wona madame hay goto en direct aussi appartement gonko Diarry Sall wi wona madame hay goto il est libre joni jaroyam candidat ji mbaɗe CSD ayiɗa baba ɓortuɗon lam jaganam ka sa mottanam gallo ah bon posi candidat ɗoftam tan boy ɗoftam tan ɗoftam tan non mais ko noon aussi oɗon gandi aduna musidɗi Diarry hande so tawi kalima wona madame hay goto aɗa wonno e dewgal so wi wona bondema wona wasima wonde juulde wona wasima wonde hoore ma kala ko Allah gasni gasat emin jiwonma aussi ñagonma yo Allah rokke aussi mo wawɗa wurdude c'est important mais ande ɗo mi heewi mo jiɗɗoma kam ene weeɓi yo Allah rokke mo wawɗa wurdude ya par ce que inde Allah garten seeɗa Diarry million men pulaar en kaali en kalti en tiiɗ ligganade il faut kalen gonga hande a paati ITV kadi wi kalima hande wonma entouré ko Joola Séréer Bambal kala ko wawi wonde hande hay dara faltade est ce que hande par exemple min gaɗami ke inde he Diarry wonto wonno to ummi to inde ma yina hetti 70% yimɓe ngannduɗuma hande aɗa nayi 90% walla so miya 100%. Holno mbawiɗa wadde seeɗa oɗon Diarry Sall par rapport yimɓe ɓe c'est un peu difficile yettude Allah quoi andi mbeɗa nana bandiraɓe en ene mbiyi men ɗo resta nan sa yiiɗi wuurde e nder société wore a tindinan hoore surtout ganda kala ko dañƴa ko Allah tottuma ko ɗuɓal kadi ko ɗum saaha ɓeta hendu tan nder saaha noon gerte ɗum wiyatani par ce que iba ne heewi jarande mon frère ne heewi jarande sa waɗani attention tan seeɗa bonnatma ko heewi debbo pullo goto nanmina
wiide mama sohna ɓaawti yaako cuuɗi e mon ganaji saare goto aji ma rek wasta yalade wi sa heñinima arsugo ma ƴettu arsugo ma jeeya ñande arsugo ma ari taw déjà hanke reedu heewi teddungal daña sa yaari sees ma heɓ ko poɗɗa heɓde ko tawa heɓira he ɗum sofiri kadi yimɓe ɓe ɓe ɓuri sohlude e neɗɗo liggotoɗo e média ko neɗɗo jankini yankinani nde noon wona appel aji mabɓe aussi n'importe quelle heure ɓe ala de sa hawre mabɓe hollude aɗa tiniɓe tintinaɓe kadi koɓe tinma ko a tiniɓe kadi kala hen mo jewtiɗɗa hayso konngol gotol ma battine ɓen ñen ko noon nerani sabu ɗo jibinani ɗo jibinani koye galle garateɗo yimɓe on école ndebto sa yalte on école noon a yeehi to mbawɗa wonde foof kala neɗɗo mo jiiɗa a yino mbaɗo noon e nder galle mo jiɗɗa ɗum tagi alhamdulillah mbeɗa wawi maîtrise ɗum no fewi te kadi aussi mboɗo jogui mabɓe aɓe jogui yam ceer mawɗo e nder galle o somi naati toon joni billahi wallahi taala ɓe mbaɗɓe cheikh omar nanta kam mbeɗa jaari ñewno jaari ari ɓe gona e jaggude saham no fooɗo ɓe gona e sippirde yam ɓe gona e maɓɓade yam ɓe ndewa e ñuko e otam tottam joxma dépense tottam bottari aɗen ɗum no weeli wona min tan woni ɗon debbo e gallo mais aɓe gandi jaari yetu mbaɗowo ɗon présenté pulaar won ceermoɓe totti te kala hen mo dawnumi dawat kala hen mo noddumi pawme mum haaju waɗanta wadde ɗum sa yi mi dañi ɗum e gallo ko profil am ko min reeni ɗum ndenirɗo ɗum koye fannu ɗiɗi so gollalam yontani gartama ɗo ndeɗa waɗa takwa mi ala haaje hay goto ñoode neɗɗo mi dawanani toon goɗɗo mi hirdanani ɗum mi haasidanaki ɗum ko jogui ko te hen goto foof kadi mboɗo tini martaba mbo Allah hokki ɗumo mbaɗa ara ha yeeso ma mi holluma won ko Allah hokkuma sa waddi noon mo liggottoɗa tan o andat an ka neɗɗo mi wona hayso mi wona neɗɗo ni mboɗo jogui makko kam maɗɗe jikku neɗɗa kam ɗum kadi vraiment Allah rokkimi kamɓe fof jeeya e yimɓe ɓe tawi Diarry mi nani kam suuɗi ɗum mbiye Diarry sa ɗum vocal jabata ko sa tadi ɗum ƴetta ɗum wiyeɗe metti hebde pourquoi andi minen ɗo ɗum tawi min garan place ɗo mbaɗa go c'est que le problème grand frère whatsapp réseaux sociaux waɗira ko liggey business wona jaam ñalɗon jaam hirɗon jalte kuɓɓen leɗɗe ɗe jalte mbaɗen ataye wona ñoode wona wadde fedde taniraɓe kaari ko business wiyata saɗa haalda e neɗɗo o mo ƴettatama ko tuttuma fotine 2 minutes audio 5 minutes an est ce que nder galle ma aɗa wawi joɗade 5 minutes tawa gérane ɗa comme nanni ɗo ala ko kamɓe waɗa min kam komin nanduɗa eyyi mi naata ɗon e min mi natti namnade mi natti haalde yimɓeɓe joni ko enen ɗiɗo kaala audio 5 minutes taw ko calminade ɓoli aɗa yiɗi bande salminima mais ɗum ƴettat temps jomum wonma ajouté e nder groupe taw waynakima an e ala temps par ce que ɗiɗo téléphone aji hande sa ala ordinateur ɗon liggotoɗa ɗo wona photo arno foof naati ɗo wona audio garɗo fof mbaɗa recevoir par ce que liggey mbo min mbaɗata o walla mo mbaɗeteno wonko namni kala ka wawana hoore ma ka janggowo a tardanta ɗum tama te a tampanta ɗum kadi warnede ma joni noon so dogde ŋañade teppere yadata ya gère galle ma ya gère émission ngaji ma ya gère ko ɓornotoɗa ya gère sukaɓe ma famille ma ya gère kadi goɗɗo kadi yo ƴettutama nodduma n'importe quelle heure ala kadi aɗa jogui gorko walla ala heure hiiri ala haydara nde wela fof tan ko nden cohlat ma walla on calmodiri e nder seconde goto walla 2 minutes wiyno watta ɗum 1 heure de temps c'est impossible eyyi joni ɗo galle ɗo jimmi naati franchement parlé nani min on noon on nani eyyi muusi ay wonde star noon ne muusi joni ɗo galle ɗo jinmi haalde saabu ha joni koye réussite golle ɗe waɗi ɗo jamanuji ɓe mbi gonnoɗa koye location gonnoɗa ni legal parcelle ngal nden dal nden ley nden location mi nani joni noon ko mermos gonɗa kado galle ma an ƴen hoore ma hanci ɗum fof ko réussite ligguey o walla kadi galle o ko location ɗo aɗa foti adde ko avancement galleji he poɗɗa ko goto noon a ummima mérite ɗum kam oɗon bien sûr galleji mérite bo plus mboɗo handi hen kadi aussi bien sûr e mboɗo tampani ɗum kadi sa gampano ɗen mboɗo ƴeɗi ɗum kadi
So on a got attention no ni be mo tampande dum de hande ke ban tous salam alaikum wases e tan ha do lawa ko gonga do nangen mo mermos gonda ni do non wona mermos gon ko espoir gonda ala mo wona ne galam ko location kan galam ala ma so apart wondi mo ne no kan jira e ko ndem ko jira e kanko de umi pasal de umi pasal tan kam tan mona parce que perde ma ok en tout cas Diarry Sall mi nani wala mi no aussi ni ken ni on gonno e émission qui soni TV hewbe ni biye carrément o mimo ton sababu mi jida non Abdul Baham nickel Abdul ko pasang ko ni nickel dum wi ndu Abdul wi nickel min ko Abdul Baham bier mo parce que mo imira ko mama ko nickel ngani jadi min jida vraiment on jaane Abdul Baham sa wi mo yimi fo ngeen hol gon Abdul Baham min ba ngani nickel sa nickel on nan ni kam walla on ba hedan vas-y ko no islam ni dal gila ngabuda do lekki min kala badda ni ni support nickel aduno firto leydi ndi tagge asmano baare hay hunde wawni rendidde wona jawdi wona media wona jarabi wona inde parce que ne garmide kanko tawmi ɗo ne garmide kadi teddungal woni hakkudal kadi billahi wallahi taala min peera foɗodirde e konɗo mboɗo wawi wiide noon ñalawma hande ko wawi ko toon ittude fof min mbimi ko iwani toon ha hande wone groupe immédiat peut être ko employé tama ko nattimbo rokkude pour ara waɗa émission to concernata banggue miijoji ɗum ko direction o yaltinimo toon par ce que naɗa andi on jogui émission ngaji ɗiɗi o gérata quoi émission ngaji ɗiɗi o gérata ɗi ko toon tawmimo hen tawɗumon te mono waɗa hen kadi golle paɗɗe fayidini te absence makko kadi ene heewa saaha no wayrinne joni ɗum wona min iccingo ɗon kanko e miijoji o jeeya ha ñalawma hande kadi koye miijoji o jeeya te somo sohli hen arde kadi mi haɗɗama te billahi wallahi talahi caggal Allah caggal makko ne natni nde ɗon e galle he minen jiiɗi yummo jiiɗi baba min peera haaldude konngol cohngol min peera foɗodirde hunde kiramala hakkude men goto emen fof so fini noddat goɗɗo te goto emen fof so jogui probléme hande machallah mais aussi hande par rapport e tes invités nane mi haali mi ar makko no famde question par rapport e réponse mi yiɗini hen jabade fote on gaddinami aussi des personnalités hande ko wayno min iva men par exemple mi yiɗino yaade toon à travers émission compétition kankude walla hamne ɗo won yimɓeɓe aussi kadi ya toon taw ko artiste mo ganduɗa tokosɓe est ce que an Diarry ko an waɗata choisir tes invités walla aussi kala invité mo nandi aɗa hollira direction o kam mbaɗa validé pour mbawa smajoɓe ko faama par ce que direction wiya production jogui émission ngaji ɗi miijoji min waɗata présente men production jogui ɗi mais attends ko toon paani kala ko min waɗa toon somoɗo invite ma il faut mi haalda e direction mais woto ƴiw noon pour ƴiba men o tan waɗata ko rabno ɗo mamma sohna kañum ko invité marque goɗɗo min onon fof ponɗum par ce que mais ɗon ɗon jimmi wadde développé sa hiidimi ɗon jimmi wadde développé par ce que min ko pulaar o tiiɗimi ɗon ko pulaar fawimi ɗon mais ala heedi heeɗo mi si yiɗi gona ministre jiiɗi jeeɗa e ɗo président de la république ha joni ɗo gara e miijoji hannde janggo somi sohli invité Amadou Diallo ɓe excellent on paami aɗa andi pourquoi ɗo pulaago ko kañum jeeyi kañum totta 1 heure de temps mo totteɗa walla 90 minutes mo totteɗa o so pulaago wiya faltaki goɗɗo mais tan adda ɗon noon a defata ɓen to wona sohli invité tan ari invité adda ɗon tan no waɗa promotion hoore mum ɓurmi jaɓanta ɗum ne adda ɗon kadi no haala no waɗa promotion yimɓe heddiɓe no waɗa ɗumen promotion ɓurmin jaɓata ɗum kala kada addan ɗon ya taw pulaago c'est ça kala kada adda ɗon aussi ya taw no waɗani gartam yeeɓoɓe heddoɓe illa ɗum aɗa sohli waɗande promotion neɗɗo goɗɗo walla aɗa jogui leader ma aɗa yiɗi ɗum haalande ko waɗi activité ji mum e démarche uji mum pas service commercial sa yoɓi gara jolɗa Allah jeeyi laana sukaɓe jeeyi Allah jeeyi maayo sukaɓe jeeyi non c'est important pour yimɓe ganda aussi hande on ko kewata wona kanko Diarry Sall yiɗde makko tan mais aussi kadi ko direction walla par ce que ma won garɗo hande ma won garɗo carrément waɗɗum invité taw Allah siidi hay mbuɗo ɓaɗo sikke carrément ko millionnaire nan tippinimi hen sa à cause de ɗum ɗo e cigal maɗa ko mbaɗo ségrégation mboɗo invité ɓe mboɗo hokkuɓe mais min mi ala wontani par ce que déjà sa haali ko deeƴe hakkilla moɗo mi ƴeewi calendrier am tawi yimɓe tata walla nayi kadi ko dimanche tan min jogui wona tous les jours min mbaɗata ko dimanche tan min jogui émission no waɗi satiré par ce que yimɓe ɓe ne cuhli rewde e miijoji kadi aɓe gandi e nder direction aɓe gandi kadi e nder galle o immédiat
aɓe gandi visibilité mo miijoji jogui toon ok so invité ji kiyen waɗi invité priorité c'est ça wonɓe ganduɗa réalité nde a wayno neɗɗo mo woni a reninaɓe tano wonɓe a haalino hen nan aussi pour invité to wona tan thématique affaire o c'est ça ɗum ɗon ko yimɓe waɗa développé aɗa andi émission so neɗɗo addi ɗum sadi yanir ɗum hande gonɗe ɗo tawde ko ñalawma goto tan jogui ɗen ñalawma goto mo jogui ɗen mo mbaɗat ɗum ko fandu almude mbaɗata sa wi tan aɗa invite hande posting walla aɗa invite artiste aji aɗa woppo heddiɓe ɓe jiita koye mum te concept o miijoji wiya an gonɗo ɗo heno hande ka réalisateur ka animateur ko mbaɗa won tawi saka almude pourano walla ka ceerno profil ma ɗon par ce que aɗa jogui miijo aɗa jogui miijo o gaddata ngon wawi taw wonko naftata hande société o wawi taw wonko naftata hande communauté ma ɗum min mbaɗani ɗum heede kadi Allah no seedi kala garɗo ne jogui ɗon fodde mum e gueɗal kadi so wonnano peut être espace o yaajani wonno jinmi waylirde mbadde émission ha ɓeyɗo yaaji par ce que 1h90 minutes ko temps kew ɗum aɗa wawi hen naade ɗum jiɗɗa mbatten wadde hen des rubriques rap haala c'est important o yama sa miijojo o wi gosonan fuggatama jibbagam est ce que non ɗemi riwatɓe de ok en tout cas Diarry o namdal gotal duumiɗa RTF nde télévision fulde non mais attends vraiment appartement gongo onon ko hewtude mi nani won sponsor goto oɗon gollidino toon ɓe jaaɗani mbaɗɗa bikket o abbima mi nani o addi haala seeɗa sponsor jaw jatisi ɗum fof kewi mi nani jaw jatisi ɗo gonɗa e tef nde oɗon diggodirno mais ne jaaɗa nde carrément ari sababude makko yimi yaha kamɓe ɓe mbi ko kamɓe bippinowo yiɗaɓe waɗa ko dillini ɗum ɓe mbi ko jaari bippi jawatano onon koye appartement fenani non tawi non par ce que ɗum ɗo oɗo rumeur ala foutu pawɗon ɗum no ari rumeur no min ɗan non grand ar gaari jaw jatisi wala no sponsorisé non bien sûr RTF no gonɗa o ari ƴetti kam presque mais non nde gonmi ɗum ɗum ɗo kam jogui hen droit ɓen mi andirade no c'est pourtant jaw jatisi ko cousin ma ko ɗikkama par ce que mo kala ganduɗo gamaji saare beelel kellel nenneten jambu en c'est la même chose mais attends gonmi koye wadde développé il faut écouter Iba il faut guetta attention de o yaa yelde nder kas bon aɗa andi nde garmi nde ɗon wallahi no asim ndew are galle o toon nde gonmi nde ɗon mbaɗɗo chef man mi anda kadi hayde o waɗata kam sponsorisé nder miijoji billahi wallahi taala mi fawani wiitere kadi somi wimo juuɗamen peeri ɗomodirde ko goto non kanko kayasi woni intermédiaire ɗum ɗon noon mais pour mo leer rek pour ha ɗeɗo labde hakkillaji yimɓeɓe aɗan joni wi ko cousin am so aɗa nani wonde o wonino galle goɗɗo o nanimo ummimo toon o abbi mum yimɓe ne mbawi wiide matan ko jiidigal woni ɗon non yefni sentiment la ba pare intérêt am la gis omo andi miijoji no jogui visibilité min ko yaa wi kam de o yi toon de ɓe nder lewɗo dañi million ngaji merci beaucoup merci jinno ɗo waɗa développé pour mo paama neɗɗo so addi produit mum no tottuma waɗma sponsorisé won intérêt mo jogui te effectivement Allah hokki kam hen kadi ndam barke Cheikh Oumar Allah hokki kam hen wune mo Allah hokki men o mbaɗa andi ɓe kiisoraki ɓe jawaki minne mi yewani kadi vraiment koɓe moƴƴu kala teddugal ɓe mbaɗani kam vraiment jingui mais aussi Diarry ɓeyna mais aussi là aussi même Boubacar Diallo je le dis en direct kollama émission minen emin cohɗum Big Weltare d'accord ko parenthèse kaya sigi Boubacar Diallo kono makko ala so ɓe gatti sponsor a faami jogui toon kanko Boubacar a faami on ɓeyde heeɗi ko ganduɗa kala ɓe kalda e tuyandi c'est à dire donc ɓe yimɓe aussi ne cohla mbo sikki e leñol men wadde ande Diarry vraiment ko mbiɗa ko intérêt sur intérêt en hannde ko mbiɗen partenaire o e sponsor ko so ari ɗon ala ko ene yen hoɗum aussi wona wadde ande Diarry hannde an so tawi won manquement par ce que hannde an kam hannde a wayatani ma to kanko de ko dow woni o kam nateɗi wiɗe ƴettubi aɗa waɗi ko jiiloytoɗe jiiloyten ok
hande Diarry umimo ɗo a yettima ɗo waɗi ITV hande hol objectif ma par exemple moɗɗa visé umin ndem ITV weɓata de kaseji gonɗi ɗon ɗi véhiculé logé ɗi investissement ɗum waɗi dépendre tan koye gollal am so tawi mi natti toon yiide hoore mi yaara somi natti toon yiide ko nawmi kotomo mi yaara mi ala hen sentiment koy par ce que déjà somi woni toon goto hen fof safori nafoore tan komin jotodiri ko fof min jiɗodiri fof teddugal e respect total woni hakkude men mais o tigui yalla min ligguey mi ala hen sentiment somi yiyani hen hoorem tan mi yaara kadi min mi wona min sohli télé ko télé sohli kam wona wasa pour hoɗum sey sohluma oui non non question ko yo écran merci beaucoup heɗo e nder ko mbattuɗa ko yiiɗi pular no waɗe mbimi en no mbaɗa faade ñalawma hannde hol debbo pullo tan cuppiiɗo jalla yeene jooɗo tan e télévision no yewde pulaar kala no jiiɗa e makko aɗa yiya par ce que hol debbo pullo waɗo kadi surtout no so woni objectif leerɗo noon jiɗɗa fof noon mbela aɗa wawi ɓurdidande objectif leerɗo so fawimi e makko écoute aɗa wawi ɓurdidande aɗa wawi ɓurde mbadde kono min ɓurma ɓawɗo pastel kam debbo pullo jottoɗo kam nde télévision dimanche ne yewta pulaar ten tuppi pastel ɓe jeeya gama ɗum ko Diarry tan jogui ɗum tane jogui ɗum ɗo non grand attention a ɓerdata il faut jaɓoɗa kam hol télé jogui ɗum ɗo taw wona Diarry waɗi hen kere woni tampon naturel mais attention de dañi comprendre naturel mais ɗe balɗe won so bonɗo nani RTS so bonɗo no waɗi présenté émission ngaji journal wala pastel amin gandi ko noon on teyo fa kono mana machallah c'est Diallo Binta c'est ma petite sœur Leyla wala pastel aussi ko weltare moom hande sen ji pasque leydi hade sall woɗɓe wonde no mbaɗa aussi présenté dans les taw chaîne uji mawɗi ɗum ɗon ko weltare mawɗi no feewi Diarry to Sall en tant que debbo aɗi hande won sukaɓe rewɓe won à travers TikTok wona TikTok ni ene mbaɗa won gueɗe won vraiment waɗa won vidéo ji won a faami bonɗi hen saaha jekki rek de TikTok faami jomum en daña bose daña abonné ene kaale no gulle e lugge jakade hanen tan goto de nana koɓe mawɓe mbaɗ men valorisé vraiment est ce que ɗum ɗon ɓeydata kala e saaha sukaɓe jogo cuusal ngam aussi kadi wadde won gueɗe won walla ɓeyɗo wadde won akkuji won bon Iba aɗa andi so garte ɓoggi karalla kese woni réseaux sociaux ɗum waɗira waɗira ko ni kalda manam promotion gonɗo hen no woni sukaɓe rewɓe ɓe jiitaɓe hen ɓorto walla no ɓorno ɓornude n'importe quoi walla vidéoji men ɓoccito aɗa wawi wiide won hen ɓe ganduɗa ko kultira mais won hen ɓe ganduɗa woni koye heewi produit ji fof hako woni produit photo woni caggal par ce que déjà teyde ɓurani mbaɗa ko woni gandal erreur mbiya an ko an tey woni ɗum ko teyde on ji gasi bon ɗum mi woɗɗoyta hen nden fof to woni yo fewdu jikku mum kono hande monde mo wonɗen o an sa resi debbo ma tan o waɗi ɗum nder gando o mum ibadu mo murni e konngol ngol ɓe jaafo manam murnotoɓe fo min gueɗanma ko ibadu walla debbo cuuriɗo sa yalti joni hawre laafi ɗo ɓurnide tawi bas mum woni paccal mbiyatamo fils kamɓe de non onon wona go gonɗen par ce que onon mbaɗata hen poussé sukaɓe rewɓe kala ko waɗani sexy hande so neɗɗo goto mo yoɗa min mi gontono grand boubam neɗɗo wirto kam poɗɗonamo jaam wiya mam Diarry no mbaɗɗon yaay taw oɗo e nenam ji non ko yeru tan dokkude c'est vrai comcol timmogol wonko ɓeydata e valeur ɓen ɗum koye tina tawa men jeeya jonan ya Diarry o ko mettuma ɗumɗanma basraɗo pacca ɓenane heerata ko mira bon aɗa andi pour mi waɗuma famminde tan hande a resat debbo ma e nder galle an yahata marché sodana ɗum ko waɗi sexy mbiya ɗum ɓor sukaɓe ma no ɓorno ko waɗi sexy e nder galle mum mais ɗum sa gérani ɗum an aɗa ronki maîtrise ɗum e nder galle ma aɗa ronki hokkude ɓen needi moƴƴiri hono jeyata e nder réseaux sociaux waɗa critique ɓiɓɓe janat wadde goto fof yo fewndu hoore mum fewndu galle mum fewndu ɓesgu mum fewndu joom suudu mum fewndu jibinande mum ay sen mbaɗi noon e
en gonta darade nder internet hande ɗen ƴettodira walla ɗen critique n'importe quoi mbeɗa jaɓi noon e gueɗel gotel so neɗɗo waɗi ko fewani ɗum ɗo yoɗani e image rewɓe foof min en tant que debbo mboɗo wawi yaltude mi waɗamo massaw mboɗo wawi yaltude mi yiro numéro makko mi nodditamo wiyamo prochaine fois sa jaɓani kam waɗirni waɗir ɗum ɓuuri jaaha jiya neɗɗo ko waɗi o te aɗa jogui possibilité wawde lijjiddemo ha gandamo lijjid numéro makko mais ɗum ɓuuri joɗade réseaux sociaux aɗa ñiga neɗɗo sa waɗi ɗum an ñigowo wiyete ko an woni ɓoccone walla ko an woni haasi par ce que aɗa jogui opportunité ji kewɗi pour wadde contacté ko wadde mo contacté kalda e makko mbattamo e lawol neɗɗo noon timmani mo jumata ala ɗum taki min vraiment mi yonnani won côté mais won côté ji ɗi ganduɗa kam vraiment ko monɗo namni ɗum est ce que mon ok en tout cas yewtere men appartement gonga are gasde mais kam Diarry mboɗo yimno vraiment hay soko hoɗum goto s'il te plaît e walla 30 secondes annani wima mi vidéo procureur ene yafnoma à travers appartement gonga aussi kadi en tant que jumɗo wona vraiment holko mbiyam kam procureur c'est mon frère quoi rendi neɗɗo saɗa haala e neɗɗo ya taw aɗa andi neɗɗo min so yiɗi taw mi jaro sangar yiɗi taw mi mbaalo boide de nuit so yiɗi taw mi mbaalo casino jour kanko tan ko andaka mo hoɗakimi o arani gella mo tawanimi gella babam so darimo wi min komi sohli komi ñamo yimɓe ɗum won ganduɗo o wonko hakkille nanggata jaɓta mais wonko hakkille nanggata jaɓta wonko nanata jaɓta déjà koɗo wawi wiide tan koɓe sukaɓe juumi o yeehi haw andi ko juumɗo o waɗi audio ji walla o waɗi vidéo ji on waɗa komi almude cheikh mourol fotital komi taani kala biɗomin walla baɗɗumi komi jaafi ɗum ha yeeso sago noon nde jaaɗa mbaɗɗani ha timmi kalɗani ha nanni duttiɗa kadi mbiɗami yarɗomi yaafuma wallahi mi yaafima ha yeeso procureur emi ñaagui aussi mi ƴettata lawol an noisot gara ɗo pour min joguma appartement gon ano baba ali noon foof on cohla ɗo en tout cas merci beaucoup min dokkuma aussi Amadou bonus goto kadi aussi kadi e ballal vraiment ji Balkam production e Big Weltare TV Amadou Ba emin ñaagui duwaw ceerno cheikh oumar mo ceerno basir afo babum tohar mamum kalnami programme gara walla 15 saison emin ñaguimo duwaw noon kadi carrément duwaw tigui e komin mbaɗata ko ɗum woni balol amin kalnami holno fonde non cheikh oumar ceerno bachir kono sukaɓe kono waydira ɗum kadi kono monen tan yiiloto wona onon jiltomo ko kanko yiiloto sabu hande sa Allah rokkimo place e martaba mo Allah hokkimo e wondemo wi hanifa e wondemo acteur de développement mo sohli sukaɓe sabu hande bachir ko acteur de développement wimo ko woni ko ɓiɗɗo hanifa ɗo o jeeya e ɓesgu cheikh oumar min makko min jewtati mbeɗa andi hande woni darde makko woni ko laabu rendu sukaɓe ɓe jogo fulla jogo fayida jogo diine jogo kadi ko wiyete kon juɓɓudi te juɓɓudi wawa dañede taw yimɓe gonani fitran golle en so Allah jaɓimo waɗat on duwaw kadi mon jooɗoɗo e makko o min wi noon so Allah lambo jaɓi mon jooɗoɗo e makko kadi mon kalanmo doléance uji mon kala ko poɗɗen wawde liggodiren so Allah lambo jaɓi so ndeɗe wuuri mboɗo selli min no waɗat kono Diarry an ɗum noon ko sponsor appartement gon eyi ko hen jeeya hay so woni gongo wonani fof en tout cas Diarry so wonti won message mo jiɗɗa wadde taw min namdarima hannde antenne libre quoi hayso radio malgaji ma ɗi merci beaucoup mon frère Iba message mo joɗimi tan ko wiide en laɓɓin ɓerde men hay sa yi eɗen mbiye ken dara en peera daɗede en ndew jooɗade tan eɗen ñigodira e koye men ha wasɓe ñigodirde ɓe koye mumen kadi yaho ɓen jam kala ko mbattuɗen wadde mbattuɗen ñamgude kadi eɗen mbiya ken famaran doole en neɗɗo famɗata doole kala mo Allah tagi jippine less asman Allah wonko gueɗal kala tukkude woni ko gonga tan ko darde liggoɗe liggade nde noon fayi koye fannuji ɗiɗi andude haaju mum e andude ko foti liggade e ko wawi troisièmement so jii hande ko heewi e gueɗe meɗen no ngakki ko rewɓe ene famɗina doole e nder société ɗe haɓede non mi haala ambassadrice par ce que neɗɗo saɗa haala oto haal tan an hoore ma haalan bande
so ɗen jiiɗi hannde ko mbaɗaten ko fof ɓamto eɗen jiiɗi développement ara eɗen jiiɗi sponsor uji ara eɗen jogii produit ji ɗi poɗɗen yeeyeten nanemen eɗen jogii jogii sukaaɓe fulɓe jannguɓe yooɓɓe anndude koye mumen taw ko rewɓe te hen goto fof so addama tottama gueɗal muɗum wawi jewtidal mum hatima te won aussi ko jinmi hen ɓeydude sa yi mbimi rewɓe no pamɗinade rewɓe kala ko debbo waɗi hannde remde men wiyete ko fuɗɗiɗo jawdi walla ko debbo sakkos walla ko jeeɗo hoore ɗum nawrata leñol yeeso kala ɗo gorko dari hannde sa yi debbo dari hani wiye ko parité hayso wawa fodde l'islam ene wawi fodde gongal gollal kala keɗen mbaɗa hannde activité ji men gardine rewɓe par ce que ko rewɓe jogui aduna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko dañi ko fof e martaba e gueɗal ngal Allah tottimo kanko fof sakkitade annabaɓe martaba mo Allah hokkimo fof e yidde mum aɗa andi sa yi Allah rewni arsugo mofte e juuɗe nene Hadija joguimo omo liggono ɗum ha o woni sohnaji mum ha dañde mum sukaɓe ha mofti ɗum ha kala ɗo haalata wiyata ko sohna Hadija nelaɗo adi teddinde debbo o Allah adi teddinde debbo nelaɗo reftuɗino konngol Allah sallllahu alayhi wa sallam wadde debbo jogirol mawɗo ko jouata e nder société sa yi hannde kala ko waɗata e nder cérémonie ji ɗi woni ɗo e nder Dakar bandiraɓe men heddiɓe e nder soirée ji dineji ɗi gala jiita sukaɓe ɗo ñante ha jooɗo ɗaro saɗa ƴeewo hannde sponsor ko sukaɓe ɗo ñantata ha jooɗo gartana jam par ce que ɗum ɗon hannde ko Allah yettini ɗon debbo profil debbo yetti ɗon c'est ça wadde kala ko eɗen mbaɗa eɗen halpulare en gaccen wiide debbo eɗen famɗini ɗum doole walla debbo wawa ardade ɗum ɗo walla wawa dañde ɗum ɗo walla wawa wadde ɗum koye monde rewɓe so tawi jomum noon wonko ŋakke mum ɓeyde ɗum hakkille dolnon ɗum cuusnon ɗum mbaɗon ɗum kadi e laawol peewal tawno wona e liggey o mais no jogui sutur mum aussi no andi hoore mum no jogui personnalité mum taw wona to yeehi fo no bonde inde mum walla no hute ɗon on message joguimi ko mboɗo ɓeyda heddi ko yen tinnodir mbasen itten haasidagal kadi e nder ɓerɗe men eɗen keewi haasidagal hay goto men yiiɗa goɗɗo yaha kala ko neɗɗo goto men dañi keddiɗo no heewi yitere mum ɗum ɗon noon ko Allah rokkimi ko jaab Allah hokki kam ko Allah hokki ko iba woppi ɗumen ko Allah totti mais sen mbaɗi noon min poftu hay goto men wawa ƴettude arsugo goɗɗo mais haasidagal tan e ñimore sa dañani ko dañmi ko tan keɓaɗo waɗa bonne innam mi wiyanimo mi waɗanimo mi bonnananimo mi rufananimo saabu min mi waɗi ñefe am Allah udditini kam arsugam tan mi dañi opportunité ji kewɗi ana dañani te pourtant yarat kalda kam haaju ma ƴettam ñawdanma mi liggi lan mooy sa problème yow ngay toog di yàq sama dem en tout cas le message est fort te ɗum ɗon oɗo yiɗi yimɓe gaccen hakkille nangudiren gonen neɗɗo goto kadi yo selmiɗerɗe kala ko goto men ƴetti e nder événement woni seeremɓe men artiste aji men quelque soit ko wawi won jehen dollinen ɗum oto ƴeew ko cekkodirɗa koye neɗɗo de waɗir ɗum sabu leñol ngol e sabu ɗemgal ngal Allah jarama on Diarry en tout cas merci beaucoup a weltanama no feewi Diarry wata politique bon ha yonta non mais attends est-ce que waɗa politique a yontuto a yettade fotan alama kene wonde alama ɗo waɗa yo ɗum angel mboɗo haalama ɗum appartement e magel ɗo e faade maɗo ala o wiya babaɓe ko nawrono ono ala e occam mboɗo haalama ok donc mbaɗen ko woni ɗo non après ma en mbaɗu ala politique kam carrément yettade inchallah o yetta e o niveau raw en tout cas o yetta e merci beaucoup Amadou en kaalide Diarry Sall no invité men donc c'est important et hakkadi waynade et aussi kadi andude carrément ko bani men debbo mais aussi min kam mboɗo seetti dele min goni to waktu dal haw hay so waɗi émission o seeni muɗo sa hay so félicité mon frère muɗo so eno yalottorno min kam mboɗo seetti vraiment émission makko so ari avant kon fuɗɗo waktu yoni il faut juula ha para waɗi émission makko wax dëgg yalla ko debbo julɗo woni ɗo Amadou eyyi ko tan invitation Diarry Sall weltare moon kono min noon manque weltare saabu hannde ndegam yahay joni yomi yitto joggal ma woto no foti jeeytade coggal ko woto samra kono so dañi ko tawi onon noon dokkat ɗo kono kam dal wattu rokkude de wade ko ar yar joɓa yar joɓa so yar ara joɓa socci joɓa ƴakku jette joɓa ko nogas saɗi wiide laaɓe ɗakkude tiinde ni ani kadi jeeyi mo Diarry ko min wiide appartement o min goɗɗinati waade yodde local eyyi coccorgal ngal no moƴƴi ni
ay soɓeer coccorgal ngal ko holon lekki woni ɗo ɗo gawde kecce gawde kecce o nandane gawde gawde woni ɗo koɗe Dakar de tan joni fof jeeyataɓe an haade ko an wadde nogas tan mi yeeyi mi soodi hen coggu temedere joni cafma woni fof caafo heddiɗo coggu temedere mbuusmi foti ma wiyade isuya tono toɓata sa soɗani nanano foti joni son calculi fof fof no foti soɗani nana calculé fof kam 1000 francs hay fof aɗa 3000 dal eyyi 1000 francs a ɓerde c'est vrai koye crise gonɗen de mais kono 2000 ko jeeyton kono 1000 cher francs woni par ce que oɗo nana 3000 oɗo nana mo waɗni mon 4000 4000 ala caɗele moƴƴi joni wona asila mbiɗa heddora noon weltare tan kadi wiide haade ala joom galle to gonɗa ɗo mbiɗe joni mbiɗoɓe so siila waɗama ɗofto koyo kaba toon eyyi bandiraɓe Allah jarama on jarama min beltima no fewi e sohna Diarry Sall machallah la bella charmante on ko yiɗi ko intellectuel t'as compris mais en tout cas c'est important Silla merci beaucoup min je peux dire ko Diarry Sall o itti complexe ɗum ɗo ko wiɗo ko waɗi no saaha mo ɗoa wiɗi so wat Dakar wonnoɓe Dakar aussi ene kesatnoni carrément won nokku joni naade toye mbaɗ ɗum mais à travers kam aussi carrément affaire o holliri carrément ala complexe kadi ko pulago tigui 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 donc mbiyami ko tiya valoriser la culture pulaar et pulago aussi ko mbimi ko Diarry ko présentatrice ko animatrice mais aussi ko actrice e fannuji kala mais aussi kadi onon fulɓe ko winani ko mbawen yafade mbawen yeddide yoto ko gaccuɗen won saaha par ce que neɗɗo aussi kadi wawi noon parfait à tout temps nono mo jumata ala mais ko weltanademo e wiide aussi kadi carrément eɗen ñagonomo Allah ko woni ɗum ko yo Allah yettin to woni to carrément yo ya ha wonde ni directrice wona ga aussi kadi directrice général ga ene wawi wonde non ñagoɗen ɗon yom dañi télé hoora ɗuma min noon ko jiɗon namdade Diarry ko gasa joni o yeehiɗo ɗo Maroc o jippi aéroport o sikko ko bakko woni fuɗɗiɗo labbay kalma labbay ko la série ko labbay ko sikko ato so mais makko fuddiri kono chef tigi Maroc o fuɗɗi labbay kalma mais mi o fayidini hacce phase Diarry nana bidamo 1 heure kono yoftimo woni 1 heure en tout cas ñamo wala kare ñamo wala kare ɗum wawi en tout cas merci beaucoup wonno aussi kadi ko Diarry c'est vrai ɗi temps il faut oɗon gandi jang mboɗa haala o fortuné pour dalal makko sabu aussi wonno yaari mais en tout cas merci beaucoup pour votre présence ko wi ɗon bismillah mon appartement donc on est là pour oɗa gon hula ɗo garde la porte est ouverte faadaka nde kono wirnani minen fof non ɗo hulago ko ñamgol jaggani min jaggana mon keɗno min keɗana mon so Allah jaɓi merci à vous bismillah mon e Big Weltare TV mais bismillah mon aussi e ITV émission ma bawɗo weltinɗiɗoma 22h30 22h30 tous les vendredis avec Diarry Sall et midi tous les dimanches. Merci à vous, bye bye, à la semaine prochaine. Merci Beaucoup. Diarry ɗo nen ni Diarry pour